Bukari Dantili. Sa nawdimo galle Dantili ga. Sa nawdimo galle Dantili ga. Kanko woni Bukari Dantili. Wiyama kanko woni Bukari Dantili. Sa nawdimo galle Camara. Sa nawdimo galle Camara. Wiyama ko Bukari Sira. Wiya Bukari Sira. Eyyi Bukari Sira kanko woni ga afu woni to afu. Bukari Sira woni ga afu woni to afu. Eyyi kanko woni jutten. Kanko woni jutten. Jutten galle Camara. Ko jutten galle Camara. Faade Sira Demba Sira. Demba Sira. Asal Sira. Asal Sira. Ndey koy makko. Oy poppe ndey koy makko. Oy be jiide makko yum. Jiide makko ko yum. Jiide makko yum. Eyyi Bukari Sira. Bukari Sira. Jibini dokka Bukari. Jibini dokka Bukari. Dokka Bukari o. Dokka Bukari o. Jibini Saydou Bukari. On Jibini Saydou Bukari. Jibini Saydou Bukari. Jibini Saydou Bukari. E dokka Bukari. E dokka Bukari. E Saydou Bukari o. Saydou Bukari o. On bamu fama jugalen. On bamu fama jugalen. Jibini ba jugal. Jibini baba jugal. Idi kumba. Idi kumba. Idi kumba. E mole. Idi kumba. E mole. E mole. E dokka. E dokka. E men jani ko boy. Men jani ko boy. E ba jibini alainde dokka. Ori dokka. Alainde dokka. Yero dokka. E yero dokka. E Saydou dokka. E Saydou dokka. E alaindo. O mawdo. On woni mawdo. On jibini Amadou. On jibini Amadou alainde. Jibini mawdo e Diallo. Jibini mawdo Diallo. Mawdo e Diallo. Mawdo e Diallo. Ben ko fune. Jibini Farmata. Jibini Farmata. Jibini Adama Kayu. Jibini Adama Kayu. Ben ko fune. Ben ko fune. Jibini Kumba. Jibini Kumba. Kumba. Jibini Kumba. Jibini Kumba. Jibini Acca. Jibini Acca. Jibini Idi. Jibini Idi. Woni afofa Amadou. Woni afofa Amadou. Yani ko boy. On kadi yani ko boy. Yero dokkawo. Yero dokkawo. O woni kenkele. O woni kenkele. O jibini min Samba. On jibini kanko Samba. Jibini Mami. Jibini Mami. Jibini Abdoulaye. Jibini Abdoulaye. Jibini Haruna. Jibini Haruna. Jibini Hawa. Jibini Hawa. Jibini Jeynaba. Jibini Jeynaba. Jibini Jari. Jibini Jari. Jari on yani. Jari on yani. Saydou dokkawo. Saydou dokkawo. On jibini ko jibini ko Jari Saydou. On jibini ko Jari Saydou. Sori ko sarkule. Jibini sa Jari Saydou. Jibini sa Saydou. Jibini Jari Saydou. Jibini Jari Saydou. Jibini Abu. Jibini Abu. Jibini Yaya. Jibini Yaya. Jibini Baru. Jibini Baru. Jibini o debbo makko debbo ɗiɗo jogi. Rewɓe ɗiɗo jogi. Debbo Lembelo. Debbo Lembelo. Jibini Mouhamadou. Jibini Mouhamadou. Jibini Moussa. Jibini Moussa. Jibini Souleymane. Jibini Souleymane. Jibini Yumma Aissata. Jibini Yumma Aissata. Jibini Koore. Jibini Koore. Mo woni bange. Ɗum woni bange mum. Noon ɓe naatire galle Camara. Min adi tindi ɗum sabu nde joom suudu mi ñamo yani hikka ɓe ko gangimmi ngari amen hedde 11h ñalaw ñalle amen hayde oɗo ete ɗum meeɗani wadde min meeɗani adde ka meeɗanade toon wadde yaltini goɗɗum walla wona ene yaaja ene lawa ha yettima ɗo ayi annen a yiiti sabu mo maɗo nena waali e juuɗe amen kadi ɗi babam jogui ɗum wadde ko noon yarata tinnodirene on banggue noon kala nene waɗire ene haalire ene wallodire jaññen tan oto kaaɗen ko kalnomin ene ɓoggol ha sukar leñol jaabi mbiɗa yiɗi mbatten ɗum haqqille kalnon koye ɓoggol mi haala e goto tinnoɗe kala no mbaɗɗen ƴeewen so tawi eɗen mbaɗa ñalde nde subako yo haali won fof hormoro bonnum pour goɗɗo walla wona noon jaram ɗon ɗum tan min jiɗi mbatten nder fedde nde wona ɗum ko feewi ceerno rokkam kongol gotol ko waɗi koto daani nammude sabu sa yi dañon waɗi endam mum yidodiro endam mum yiɗo endam janngoji ha wawa nawdude endam kawɗo e bandum jang ko sa ɗum jiide mum yimɓe so tawi a yi colli so keewi kulama yimɓe so keewi tule tawi tan bandiraɓe nammudiri keewi tan wona moni kala yettoɗo wona moni kala suffinade so tawi noon bandiraɓe jaamiɗani nammodiɗani walla hay so ɗen goddini en galda forme kala garɗo wawi so so sori tan so oyi lenci ndenden noon ndenden haalande wotere ndenden konngol gotol ndenden wiyande wotere ndenden yiirende wotere taw enen fof ɓamdi fof en fof jiidi goto hen fof tawnani haala taw goto hen fof so haali taw goɗɗo ne wiya ha ko ɗum kalda yetti wuro ngo ha heɓi feggere. O yetti wuro ngo ha heɓi feggere. To buɗetima haɓan ma dimas. Buɗetima ha meman ma dimas. Woni fof woppi haaju mum. Goto fof woppi haaju mum. Woni fof woppi hammum. Woni fof woppi hammum. ɓe ngari dental jali mamudu. Ɓe ngari dental jali mamudu. Aduna e hewde haajuji. Aduna e hewde haajuji. kono mon fof woppi haaju mum. Kono moni fof woppi haaju mum. ummiɓe guure. Ummiɓe guure. sen limti en juumat. O sen limti en juumat. ha arte tawaɓe. Ha arti noon e tawaɓe ɗo e tawaɓe noon. O tawa
alaɓe noon mi jarniɓe ha heewi o wi ɓe jarnama ha heewi de jarniɓe ha ɓe heewi jarnama ha heewi wiɓe kala yo Allah yokk wiɓe kadi yo Allah yok kala joguinoɗo kala joguinoɗo yo Allah ɓeydu yo Allah ɓeydu kalimo ala o kalimo ala yo Allah tottuɗo yo Allah hokku ɗum amin waɗi ko tinnare oɓe gari ko tinnare ɓe mbaɗi hen jawdi mabɓe waɗi hen jawdi ɓe mabɓe mbaɗi hen doole ɓe mabɓe mbaɗi hen doole mabɓe ɗum yo neɗɗo wiye jarama o wi ɗum noon neɗɗo yo wiya jarama bandiraɓe meɗen bandiraɓe meɗen toggude e Madina tuggude e Madina ha heɓanma kale ha heɓanma kanel ha heɓanma wali ha jam heɓanma waali jala ha heɓanma ɓundu ha heɓanma ɓundude enen arɓe ɗo ɓe enen arɓe ɗo ɓe ko ɓuuri hen hewde ko ɓuuri hen hewde hewde nan tan ko Alassane Diary o wi heewi nande tan ko Alassane Diary heewi nande tan ko Alassane Diary oɗo woni Alassane Diary oɗo noon filme o ɗo woni Alassane ɗo Diary ha lewe jooɗi kaaƴe o wi o jooɗi ko le ala oɗo ko ɓundu immi Sinthiou o ko ɓundu immi to Sinthiou ceerno oɗo ko tanum Abdoul Dialy o ko tanum Abdoul Dialy ɗo galle Yero Dialy ɗo ko galle makko ko ɗo Yero Dialy ɗo Abdoul Dialy ummi ɗo Abdoul Dialy immi fay Sinthiou ceerno fayi Sinthiou ceerno o leelo o artani o leeli o artani Houleye Dialy abbimo toon Houleye Dialy abbimo toon Mayram Dialy abbimo toon Mayram Dialy abbimo toon ɓe nandi ɓe goni wuuro oy ɓe ndendi ɓe goni wuuro a natta e ɓundu oy a natta e ɓundu tata noon tanum Dialy Mamoudou taw a tawani ɗon tanum Dialy tan Mamoudou ko Tamba heɓon ma huɗɗuɗo ha ko Tamba ha ɓundu gasa oɗo ɓiɗɗo noon oɗo ɓiɗɗo noon caggal jinnaɓe makko caggal jinnaɓe makko Dieynaba Abdoul Dialy Dieynaba Abdoul Dialy kanko won toon foyre kanko won toon foyre men o ko ɓiɗɗo moƴƴo o ko ɓiɗɗo moƴƴo mbiɗi yiɗi omo yiɗi enen foof enen pop kali ko ari ɗo kala ko ari ɗo woɗɗi e ɓadade woɗɗude e ɓadade are jaam yo hoore jaam ari e jaam yo hoore jaam are jaam yo hoore are jaam jaam yo hoore jaam yo Allah ɓeydu jonde ha yo Allah heewa ɓeydu jonde nde ha heewa ɓeydo barke bawɗe ɓeyde barke bawɗe ɓe ɓoy hebde ɗon pamodira o yemɓoye haaldude eɗen pamodira janjan en o barke seftigani oɗon janjan en o wi yo woto gaño janjan en Allah jarama ɓe Allah jarama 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 yo Allah yettu yo moƴƴere Allah yettu moƴƴere ta heewa inchallah Allah yo heɓa